Oya tuma min no ma ya ar non quoi, hiiɗen quoi. Fii o ɗuma quoi, en fait, lan faalno darnde suudu an ɗum tout. Kono du coup, ɓay mi yiyaano ma. Ko fii ɗum mi ƴettanno Ablaye quoi, yo ar o wallito lan quoi. Ok, alaa problème, mi Ablaye men fof ko gootum. Kono nande, nandi ko waawɗaa waɗde, kon Ablaye waawataa waɗde ɗum. Ok, dey ko goonga kono. Mi holla mo piiji goo quoi. Mais quel qu'en soit, PDX, min ko amin ɓuri kontennaade e muuɗum. Alaa problème, fof ko ɗum après. En ndaara no gérer en kadi quoi. Hannde ko Ablaye gollantaa lan ɗum. Min kon ɗon ɗum metti lan. Bonsoir. Ouais, bonsoir, ça va? Honno wayi? Alaa, honno wayi? Welde. Alhamdulillah. O jiwoɗaani. O jiwo. Ko woni ɗo woni? Lan faalaale jombugol on. Honɗum? Fiyo. Min mi ndaarata ma jomba o. Mi ndaara ma jomba o. Fi Allah ɗan ɗo kon boni. Anda ɓe na duta. Miɗo anndi mo. Ko ɗum noon min mo wela lan quoi. Mi yeeyi. Ko ɗum noon min mi darata ko han jomba o. Ɗum jaɓata ɗum noon. Fii ɗum noon wowlanɗaa. Anndi aɗo draga ma ɗo. Ko ɓay lan dari ɗo mo anndi. Ko dragol woɓe ɗum. Et puis kay sa ko ƴetti reedu. Ko direct ko hôpital. O yaw bonna en. Sa wani ko mo no mari aɓe ɗum. Min mi darata jomba o. Meri aray o woni ha o laarɗo ha jooni o jombaaka, mais c'est bizarre quand même. Ko quartier o e ɗo no naata e yalta. Ay, ko arɗo ko ngo dari. Si mi alaa ɗo ɗum o drague ɗum o dari. O jama on wulɗinike nani. Min Allah faalno mo, mais a découragé lan e makko. Eh, grand, ndaare goɗɗo go, ndaare. Allo, waaw. Ko ma mère no, billahi, lan faalno yiɗi, Lisa, ndongo. Ko an arɗa hiɗa dari ko ɓaawo baafal. Bare ɗum woni narga ɗo kero o wat aji ɗino ɗum mo. Enen ɗum no huuɓi parce que jooni ɗo naade amen e problème ji ɗuuɗi. Ah, min de ko ɗum ngattam naatude kay, wayna mi fenu. Billahi wallahi. Jooni awa naaten ka? Ka yewten ko yewten ɗo, parce que mi yahay woni jooni jooni kadi. Kono no? Habbi taw. Ɓe balla ɗon villa ɗa, min e grand jam gooto. Ka. Voilà. Ko naɓata ko kuñi ɗon, ɗin, on quartier ɗon, ko noon. Yii, miɗo mari ɗon goreejo, meɗen weldi inne men neene gootoɓe. He! Woyayoy. A noon ne ñande ka feƴƴuɗa ɗon? Na ɗum mi nani dey. Kono nanda? Fes, ayo grand jam mi darduno ɗon. Wo ko ɗum artama ka quartier ɗon. Wo ko caginagol, bonnugol deedi. Ko ɗum artama ka quartier ɗon. Min ko ɗum haalmi. Eh? Ko koto Jaawo haalan ma min ko naɓata lan ɗon ko bonno jeeji e waɗugol bandi gineyaagal. Kanko mi nanirde, kanko haalni mi. Awa si o accaani, ko o suuɗa kon ko min déclare. Kono fa laawiide? Ene, an anndi, har ɓe anndi koto Jaawo ko fattuujo? Fanɗum. Awa koto Jaawo ko fattuujo. Hannde mi nani ka. Awa min Jaawo si inni koye surface ji an ɗin o naatata. Si Allah won newni jaɓi. Mi haalanay yimɓe ɓen fof. A yii baabe makko ɗo? O, mi yaadi. Awa min miɗo anndi ko fattuujo na. Na mere mo ni mo faala ma jombude. Hehe! O ƴami, o jombi, o joƴƴini. Min fattuujo no jombala. Min no mi woniri ni. Awa si mi maayaali hannde kadi. Hay si koye pom men fotti ma e ƴanngal. Mi lantoto ɗum koto Jaawo. Oye. Sa mi ari mi haalnima ko confiance. Ko fiita confiance bono wonene lan goɗɗo hoore ma, kono ko ma wolande. Si mi landitaake ɗum ɗo koto Jaawo, talla okkoran ko mi ɗaɓɓa. Si Allah ne. A wani kasi mi goɗɗo ko mi haalanta mi. Allo? Allo, wi mbari? Wa, honno way? He, Ablaye. Mbari, ngandi kono mi nani? Billah wallahi. Mbari, wo koto Jaawo Jago ko fattuujo. Ko jooni tuta haalani mi ɗum ɗo, billah wallahi. Jaga grand ko fattuujo, na mere mo suudu ɓe quartier ji ɗo. Ok, ok, jooni après mi noddata ko woni e mum. Koto Jaawo. Ça va? Ça va bien. A gayni haalde kon ɗa haalde ko? Non, grand, ko goreejo am mun no ɗum. Kadi yedduɗa goreejo ma ngi? Ah, grand, ay fuy ma yewtan ɗum ɗo. Na hay fuy on. Ko wolɗa kon ɗo jooni, filliti ko wolɗa kon ɗo jooni. Grand, ko mi goreejo am on. Non, na toon. Honɗum wiɗa ɗo jooni goreejo ma, sa haalnani mo mi bantoto ma. Ko honɗum wiɗa? Grand. Billah, andi kon, billah ko duta haalni mi nani, ɓay ko mi haalni ko makko, ko duta haalni mi. Duta haalan ma? Kanko haalni mi de. Ko duta wi ma min ko mi fattu. Ko kanko haalni mi. Duta? Ok, ma en ka makko. Mi yahay ka makko, o haalnana ko mboni baaba. Ah, sa fijiri mi beebinte. Min, a wonnay lan, ko honno duta yeetori ma ɗum, min ko mi fattuujo. A wonnay lan, An yejjuta ko honɗum an diduta wowlangol ma ɗum. On hollay la ko woni bam. Allo. Ko ɗo non faalanomi, ko ɗo. Ko ɗo non miijinomi, ko ɗo. Jaaraama. E hino lan ɗo, wona e boofo mi woni sakko hara sa joɗɗi mi paccitoto. E hino lan min taw wuro lan. Min siɗa waawi sonko mi annday ɗum. A faami? Mi anndataa ɗum. Ok. Ko honɗum yeetiɗaa o ɗo? E ka mbari. Mi lannda ko honɗum yeetiɗaa o ɗo, wiiɗaa min ko mi fattuujo. Hiɗa tawa fewndo mi heɓeteno. Hiɗa anndi ben an. Ka hiɗa anndi honno min mi heɓira. Ne, mi faala noon réponse o, yo haalnan jooni, jooni, jooni. Ko honno innirɗaa o min ko mi fattuujo? E wattirini fii Allah. Accirni. Gara miɗo teddi ma, miɗo teddi ma. Ko min tigi ani. Min ka fattuujo. Parce que bari ni la wayni mo. Min ko mi bandikine et puis si mi reedi, ko yo mi bonnu, ko mi yeeytotooɗo. Eyno mo ko ɗum wolanɗaa mo. Wolanan ko winuɗaa ko mi mo woni. Billahi sa haalaali, mi sendete coofa fiɗɗa. Wolanan. Wona taw to, habbo. Wiɗa on ɗum? Billahi wallahi. Wiɗa on ɗum? Kono ñinnuɗaa la, inɗa jaawo inni la. Wiɗa min mbiɗo woli ɗum. Billahi sa wolaali. Wiɗa mi woli on ɗum. Min. Wona an fewti lan min tigi rinɗa lan o hino bonni deedi. Ay min miɗo faala mo jombude. Ha? Ha? Wol nan. Wol nan. Neegoy, wol nan. Ha? A wolanta.